Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe yeɓiyankoɓe chaine meɗen Pulaw Zone TV en garti hannde kadi hoddiro jomiraɗo subhanahu wa taala wadde erago meɗen ko kewɗen wadde e kala saaha. Hannde noon erago meɗen fayata tan koye oɗon boros mo ganduɗa hoorema ene rewi e men ene soomi e meɗen woni coronavirus walla covid-19 tampini hulɓini aduna o foof e kuuɓal ha lamɓe meɗen ƴetti hen ganduɗa hoorema palorɗe kewɗe gam wawde falade oɗo rafi walla wawde habde oɗo rafi kono kam paamen no palorɗe ɗe mbaɗira ni foof alay saago kadi ballodiren e nder bandiraɓe meɗen ballodiren kadi e lamɓe meɗen ɗi mesure aji ɗiɓe ƴetti ɗi ballen ɓe no ɓe ciiniri ɗum e kala e saaha moni kala e meɗen en jogui hen responsabilité en mbiyama en ketto to banggueji e nder galleji meɗen woto yen ustu koyɗe meɗen yen ustu dente meɗen kono kadi en gon seniɓe en gon laaɓɓe so tawi en jiiɗi hisde e bone oɗo covid-19 kono kadi eɗen dutta walla eɗen mbaɗa erago e dendagal lamɓe meɗen toɓe goni ndeɓe paloto walla ndeɓe paaɓato ganduɗa hoorema miskineɓe ha tengti noon wonɓe toon e nokkuji meɗen bandiraɓe ko ɓuuri ko hewde eɗen gandi enen e nder Fouta ko ɗanniyankoɓe jogui rendoji meɗen kono hannde ɗanniyankoɓe goƴaka koye mumen so tawi ɗanniyankoɓe meɗen goƴama koye mumen firti ko enen lortinoɓe e ɗanniyankoɓe ɓe ken jogorɓe lorde ken jogorɓe boomade wadde alay saago lamɓe meɗen tina ɗum ɗon paama ɗum ɗon e nder nokkuji meɗen ha tengti nder Fouta eɗen gandi maaro e diwlin foof monti prix ji ɗi inan monta kono kadi hayto banggue transport e hoore muɗum inan monta wadde alay saago bandiraɓe ɓe jeecco nokkuji meɗen gonɗi toon ɗi ɓe tampiɓe loori so wiyama tan confinement mboɗo sikki ko enen jogori hen tampude wadde so tawi yimɓe gonno koye falade corona so ndenaki ma paatu e falade heegana walla ma heegana wara ko ɓuuri ko corona warata alay saago paaboɗen nokkuji meɗen ganden bandiraɓe meɗen no mbiruɗen ni e nokkuji men ɗi foof ɓuuri hen hewde ko miskineɓe loriti koye ɗanniyankoɓe goƴaka koye mumen bandiraɓe lamɓe meɗen yooɓe tindu guila e law hay sinno ni so tawi neɗɗo ene internet waɗata ko ente heblama wona yettade tan horkita endu jomum ala ko sevrage ɓe ganduɗa hoorema guidé wadde alay saago so tawi yimɓe ene paye confinement hay sinno ni confinement total walla goɗɗum alay saago yaade e mesure aji e mesure d' accompagnement bandiraɓe ɓe ngala ko miskineɓe yo balle no guurdi guila e law haade yimɓe faade confinement gueɗe ɗe ganduɗa hoorema muusi nokkuji meɗen ha tengti enen no mbirum ni lortiɓe ɗanniyankoɓe goƴama koye mumen saka enen lortiɓe ɗanniyankoɓe wadde noon alay saago yimɓe paama ɗum l'heure est grave maaro diwlin foof monti e nder nokkuji meɗen te en galna ɗum doole wadde alay saago lamɓe meɗen jawno ƴetta mesure aji ɗi guila e law haade yimɓe faade ko wiyete confinement kam yo tinnu moni kala e meɗen nde heɓata ganduɗa hoorema ko ɓuuri ko ganduɗa hoorema wawde e no wurdiri banda men musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pulaw Zone TV ko ɗum ɗo tigui wonno erago batten e nder e lamɓe meɗen kono kadi ko erago faade e dendagal bandiraɓe ganduɗa hoorema ko joguiɗo e nder rendo ngo nde miskineɓe ballete haade mumen lorde walla lorade e oɗo covid-19 ganduɗa hoorema ɗaccani hay goto mo jombani hay goto kono kadi tinnuɗen e nder koye meɗen ceenoɗen tinnuɗen laaɓen tinnuɗen usten dente meɗen tinnuɗen usten jaali meɗen gam mbawen wawde haɓade ganduɗa hoorema oɗo covid-19 kala jinɗo aduna o kala jinɗo leyɗele ɓurɗo en doole sakano ɗum miskineɓe so tawi eɗen balle kadi ballen koye meɗen woni banggue bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo tigui wonno ko musidɗo moɗon nirague moon Layba Pullo erago yinno wadde faade e dendagal ganduɗa hoorema keɗotoɗo walla jeɓotoɗo Pulaw Zone TV walla kala nanowo mbimi ɓe mbimami to mbawɗa wonde ka e nder duuɗi babaɗo men Allah jarama on jarama.